bandiraɓe min calmini mon min juuri mon min ñagani mon Allah kisal en garti hande émission Sénégal men e waddude bandiraɓe taw koye e nder Windire TV ko wiide bandiraɓe le 1er juin en jeehino nokku ene wiye doɗel tawtorede lancement officiel fedde ene wiye Jungo Ñiiwa trompe d'éléphant fedde nde noon ko fedde Fattam Lamire taw woni président o ko Sow Mamadou Bakary le premier ɓe mbaɗi lancement o dendagal diwan o ari tawtorede yimɓe gummima ni ha to ɓuuri woɗɗude ha hedde oton banggue Mbaan oton banggue Richard Toll banggue Wourossogui o e nokkuji foof bandiraɓe gaari tawtorede lancement ndeɗon fedde Sow Mamadou Bakary fedde nde o haali holko woni mujibu muɗum bandiraɓe keɗirima ɗum noppi mumen fedde nde ko fedde ko ardi foof ko fedde yinde darade ngam lorde leɗɗe nde tawno so tawi leɗɗe ngala ndungu ma wodno wayi nde tawno ladde so sawi sukkani kullon ma gonno mbayi so tawi ladde sukkani so renaki hay jawɗele men guurata ko wona ɗum ko ɓuri ko fayidinde e nder oɗon lancement wonkoɓe kolliri ɗon kanko Sow Mamadou Bakary président fedde Jungo Ñiiwa trompe d'éléphant wonkoɓe kolliri ɗon ko ardi pop ɓe mbaɗi e théâtre sukaɓe mbaɗi théâtre manam mo ganduɗa taw femti ko yimɓe ɓe ganduɗa nene jogui jambe munen e jogui jaaseji munen goni tan koye ladde kala lekki ki kawri coppat ɗum ene wawi addude soño e ladde ɗum ene wawi ladde natta wadde leɗɗe so ladde ala leɗɗe ndiyam arata so tawi ndiyam arani kuuɗi puɗata so kuuɗi puɗani enen joguiɗen ko jawɗele oroje ken remoɓe walle ko nandi hen so renaki gurdam men ma wonno sifori ɓe mbaɗi on théâtre yimɓe hewɓe mbaɗi ɗum apprécié yimɓe hewɓe paami pièce théâtre o holko yahata ko wona ɗum ɓe kolliri ɗon neɗɗo kala ɗo gonɗa aɗa wawi wadde gurnadi wonde wonko poɗɗa wawde awde wonko poɗɗa wawde lorde e nder nguɗon ceeɗu ngeelelu o holli yimɓeɓe neɗɗo hay sinno koye nder galle ma aɗa wawi awde ɗon gurnadi ɓe gaddi ɗon bidon ngaji taƴaɗi ene waɗa makka ene awa hen façon fo gawri ene awa hen hollude tan fedde ndeɗo sosande ko fedde nde ganduɗa darinde lang ngam kala kene artira ɓamtare e leydi ndi walla e aduna o ko hemɓe jahata waddi ɗum wonko jangguinta goɗɗum ko wona ɗum ɓe kolliri toon kanko Sow Mamadou Bakary wonko holliri toon bandiraɓe woni bandiraɓe ɓe ganduɗa nene koɗi e galleji munen kono bandiraɓe yahoɓe guese bandiraɓe awoɓe bandiraɓe aynaɓe bandiraɓe o holliri mone men kala ene foti wawde dañde instincteur waɗa e galle muɗum jangguine ɓiyum soko cumu ruppitima so yimɓe ngala ɗon hono cukalel ngel teyirta holno jogorto haqillantagal ha itta instincteur ñippa éponge cumɗo o walla less sungo ngo walla rido sungo ngo tawa jeygue yahani hay nokku ko hono noon kadi o wiiri ene waɗɗi dendagal bandiraɓe aynaɓe kala mo ganduɗa ka joom jawdi soit ko an ornoyta walla ko ɓiye ornoyta aɗa foti wawde dañde instincteur dokka ɓiɗɗo o mbiya ɗum sa hawre jeygue ko ni ñifirta jangguina ɗum holno cumu ñifirte taw koye instincteur o holliri ɗum e yimɓeɓe kala ko jeygue heewi doole so instincteur heewi Allah e wonde moƴƴo jeygue ne wawi faddede so jeygue fuɗɗima kadi instincteur kadi ne wawi hadde ɗum yaade ɗum e caysirde ko cuhlel tohsel ene wawi wadde ɗum ko gueɗe pattam lamiji ko wona ɗum e nder guure ɗe walla e nder leydi ndi aɗa yiya wuuro walla leegal waɗa suka walla waɗa sukaɓe ko wuyɓe ko yaroɓe ko waɗoɓe kala bonandeji kono noon ko ɓi kaari somi yeehi mi haalani laamu ene wawi ni mataw ma laamu o wi ko min haali somi yeehi mi haalani laamu ma wiya kaari de rendini ɓi kaari e laamu caggal enen e on banggue eɗen jogui hen ɓerɗe ɗiɗi eɗen jogui hen sikki sakka
o waɗi boîte uji o waɗi keesuji kees jahowo chef de village kees jahowo préfecture kees jahowo mairie kees jahowo gendarmerie kees janggo e jaam soko tawi wonko jiiɗa e wuro ngo aɗa andi kaari ene waɗa naggam ene waɗa naggam ene waɗa naggam aɗa wawi windude kayit ma binda indi jomum jaaha lomba ɗum e boiɗe taw hay goto tinani a lombi hen so tawi boiɗo ƴeewoyama ma ande ɗum ɗo ko déclaration waɗi ɗum damal gendarmerie so waɗama ɗon walla e nder gendarmerie aɗa wawi windude bana kayit ma kaari de ko naggam waɗata kaari de walla kaari de min ngala e makko hoolare e saruji ɗi o yaltata ɗi e saaji ɗi o artata ɗi e joggal ngal jogui joɗigal e temi jiirani mo golle amin jogue makko sikki sakka ɗum mbaɗa ɗum e kayit jolɓita ɗum ko idée manam mo ganduɗa woni ni hono ko société ɗi mbaɗata ko wiyete boîte à idée so wonko ɓeydata ɗum o gueɗe pattam lami ko wona ɗum ɓe mbaɗi cosaan mo ganduɗa sa yi ɗum ɓerde ma ɓuuɓat rewɓe ñantima joguima ɓirdude joguima burle ñaaƴi mbaɗi ko waɗi fayida waddi fedde nde ko fedde nde ganduɗa hunde foof ene wawi dañede e muɗum soko tawi bandiraɓe jaggi hen no poti hen ni jagguirde fedde junggo ñiiwa trompe d'éléphant yo en gandu jibinama toon e nokku ene wiye Doɗel koye diwan o fo noon leydi ndi fo noon aduna Allah o foof fedde nde jibinana moni kala aɗa wawi jeeyede hen ardi ɗum ko biyeteɗo Sow Mamadou Bakary e raɓɓiɗinade fedde nde ko fedde Fattam Lamire moni kala ene foti wawde arde adda hen junggo muɗum teskama eɗen mbawi sosde pelle to deeɓi ɗo eɗen gara mbaɗen hen doole men so ɓooyi jeeboɗen kono ndeɗo fedde mone men kala ene foti wawde addude hen participation mum sa jokkodiri e joom fedde o walla sa jokkodiri e gardiɗo fedde o ma heeɓe hen famamuyji pattam lami ma andu tigui rigui ndeɗo fedde nde wona fedde heedi heeda kono fedde jangguinore kono fedde sifotode kono fedde findinore kono fedde wemtinore bandiraɓe so tawi waɗi gantude haala he min ñaguima yaafuya so longere mawde wari nokku wa ɗum jomum yilno hen ko reedu hewɗu min dokkat moon aadi e ñalawma goɗɗo e yewtere wonde walla e lancement goɗɗo